Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe Jaygol Pulaku TV, mi silminaki dow moɗon, mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake ɓe tinninoje meɗen. Tinninore nde garɗen hande ɗum tinninore dede ko larani hala probléme espace. ɗuɗɓe nder meɗen ɗon gila be probléme a tawa dede espace téléphone maɗa heewi stockage maga a wara ha yerɓa hunde ɓe mbima wala espace. Yakke feere a tawa goɗɗo o wila photoji mako, vidéo ji mako ɗi pat o wili didi amma tawa ɗum maɓɓitanayimo espace mai, o anda ɗum ɗume on nyamantamo espace man ɗo. A tawa o waɗani téléphone no mise à jour fu amma ɗum ittaki. To ɓurna fu ɗum application ji yakke feere tawa télécharge application kaza, télécharge application kaza, sai a wara to a wari wilugo ɗi ɓurna meɗen fu to wari wilugo application ji mai ɗo bo ɓurna fu to wari misalu nasti nder application, misalu en gaɗa ko application feere ɗo mi yiɗi misalu application ngel ɗo mi yiɗi mi wila ngel, ɓurna meɗen fu to wari yiɗi wilugo application mai ɗo sai wara mema dow magel banni jogo. To memi dow magel ɗum waddani on nda ɗo supprima ɗum ko delete. To waɗi supprimi ɗo ni wodi application ji feere ngam a wiliri ɗo ɗi bilatako deydey ha mémoire téléphone maɗa, sai a tawa a wili ɗi ɗo a yiyataɗi amma ha nder mémoire téléphone maɗa bo ɗiɗo maɓɓa ma espace. A tawa ɗum application ji ɗuɗɗi yaake feere a tawa ko min tindino application kaza a waɗi a fondi a yi application kaza a fondi wata wala nafu be mada be maji, wala ko hottinta be maji, sai tawa kanji mai on ɗon joɗi ha nder mémoire téléphone maɗa deydey ɗiɗo maɓɓa ma espace mai ɗo. Ɓe nandi application ji bo deydey ɓurna fu application ji feere a tawan ɗiɗo mari deydey MB tedduɗum, ɗiɗo mari méga tedduɗum, a tawa ɗi kanji maɓɓata espace. E lawol ngole a tokkata hani a supprima message kuje ɗo application ji mai ɗo heɓa ɗi libéra deydey espace ha téléphone maɗa. Kanjum on min mbinga haccu min gara hande min tindina en, mi tammi tinnore mai ɗo ɗuɗɓe nder meɗen ɗon mara haaje mare ngam ɓurna fu ɗon bolwana mi ɗon mbiyami téléphone am mi wili photoji am be vidéo ji am fuu amma ha jotta ɗum libérayi espace man ɗo. A tawa goɗɗo wiya nden gaɗon mari combien ko 32 giga ko 64 giga amma jotta téléphone mai ɗo nga heewi hanko anda deydey lawol ngol ɗo tokkata waɗa ɗum. Dalila mai ɗo gatane vidéo hande ɗo diga arande ha yahugo ragare heɓa pamon deydey lawol ngol tokkoton gaɗon ɗum. Amma hedde ko mai ɗo miɗo toro deydey kala ɓen ɓe abonayi fu tan gijjite warugo les seragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe ɗo on gara on mema dow maji banni. Ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni. Ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton sai gaɗon mema ngel dow to ɗo on hokkata on deydey kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on daragol be koyɗum. Nonnon tan gijjite warugo deydey ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata deydey vidéo mai ɗo ngol fottani on. Tan gijjite warugo ha les babal commentary on accira min commentary je encourage tamin heɓa min gaɗa ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on tan gijjite warugo deydey ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Yawa arande man woni to en gari en nasta ha play store meɗen on, ha play store on a tokkata yata wiladi. Mi tammi mo fu andi play store muɗum, nda play store téléphone am ɗo jotta sai mi nata dow majum banni. Ɓawa to mi nati dow majum sai a wara seragal jungo maɗa nyamo nano mi yiɗi wigo seragal jungo maɗa nano, nda mi waɗani cappani en ha didi tati ɗo, sai a wara a mema dow maji banni. Ɓawa to a memi dow maji ɗum waddanima sai a wara deydey nasta ha lignol ngol windi mise à application. Mi tammi on dari mi jouer et application deydey ko larani ɗum haala game ji be application ji. To de to wodi game ji ɗi télécharge noɗa ma e application ji ko nandi majum ɗo on a warata ta waɗi sai a wara mema dow maji banni. Ɓawa to a memi dow majum banni ɗum waddonoytama, to ɗum waddonima banni mi tammi alhaali nda kujeji mai ɗo application ji ko nandi be majum sai a wara deydey ɗo ɗum application ji ɗaɓɓitoji waɗanego mise à jour. Nda application ji ɗi jotta nda WhatsApp business, Snapchat, Instagram, Google Photos e ko nandi be majum. Nda application ji ɗuɗɗi ɗiɗo ɗaɓɓita mi wanna ɗi mise à jour amma mi wannayi ɗi mise à jour. To jotta amanna kanjum garɗen en tindinay, mi tammi ɗuɗɓe ɗo andi deydey lawol ngol tokkata ganna application ji mumen mise à jour. To a wari a mari haaje majum ɗo sai a wara nda ɗo ha ɓe windi application installé. Mi tammi on dari application installé, application ji ɗi a installé deydey gal play store sai a wara mema dow majum banni. Ɓawa to a memi dow majum a laari no ɗum waddanma déjà a laari nda ɗum waddaniyam nda stockage téléphone am. Mi tammi a laari ɓe kolliyam déjà mi hutiniri ko watta 80%, to ndaray no boɗɗum ɗo mi hutiniri 80%. Nda ko lutti mai ɗo ɗum babel seɗɗa non lutti tan, ko lutti mai ɗo ni ɗum ɓuray ɗum 11 giga misalu 11 GB. Mi tammi on pami boɗɗum. To a mari haaje ha ya libéra e espace man ɗo a yiya application ji mai ɗo a yiya nda application ji ɗi ngala nafu ɗi a hutinirta, a yiya bo MB noy ɗi koosi espace deydey ɗi nyami a wilaɗi sai a wara a mema deydey ha dow stockage mai ɗo espace e stockage mai ɗo sai a mema dow majum banni. Ɓawa to a memi dow majum ɗum waɗan recherche, ɗum wawan ɗum neɓa sai a rena ɗum waɗan recherche hedde ɗum waddonoyma. Jotta mi tammi on dari ɗum waɗi recherche ɗum timmini ɗum waddaniyam. To jotta nda application ji ɗo ɗum fu ɗum application ji ɗi mi télécharge, ɓurna application ji ɗi fu mi wala naftira ɗi, ɗum application ji goɗɗi ɗi mi télécharge jotta kam mi waɗiri vidéo miɗo tindina on ha dow téléphone nane ma téléphone anga ɗum téléphone anga mi waɗirta vidéo ji mai ɗo ɗum application ji ɗi mi télécharge mi holli nda application ɗo kaza ɗum warata to goɗɗo mari haaje, to ɓurna fu goɗɗi feere mi wilayi ɗi.
e den to ɗo bo to a yinno wilugo application ji ma to ɗo a wi yasi to sey ni a tokka a wilira gotel gotel do a wara hawra de ɗiɗi a wala haaje ma ɗi pat ma je a wala hawra a tokkita a wila ɗi jotta misalu nda application ngel ɗo ngel ɗo to mari haaje mi wila ngel ni sey mi wara mi mema dow magel mi koca banni tan mi tan mi on dari nda ngel ɗo ma nda ngel ɗo mi tan mi on dari sey mi wara ngel ma mi koca ngel banni nda camera iPhone 11 sey mi wara mi koca kanjum ma banni mi wara mi tokka dede application je fottana yam fu nda application ji man ɗo fere fere je fottana yam nda ultra log kanjum fu mi waɗino video dow majum application ji fere fere nda ɗini mi tan mi on dari sey mi tokkita je fottana yam fu sey mi wara mi wila ɗum a tabbitina ta a tokka wara ko wilugo application ji dede ɗi naftirta a taskito dede ɗi ngala nafu e nden bo sey a fama application fu nda MB muɗum jotta nda application banta ngel ɗo nda MB magel ngel ɗo mari 34 MB dede espace ko ngel hoosi nda ngel ɗo bo 29 nda ngel ɗo 13 ɗo ɗum application dede je larani hala tabital Pulaku ɗum application tabital Pulaku ngel ɗo hoosi ko watta 13 MB nda ngel ɗo dede BG Play ngel ɗo hoosi 52 MB to ɗiɗo ɗo ɗi pat to mi mari haaje ha mi wilade sey mi tokka dede je mi mari wala haaje majum fu sey mi tokkita mi waɗa ko memugo dow majum miɗo sélectionna nda be dede bana ablog ɗo fu mi gaɗa mi wala haaje majum daɗɗi nda hasard mi tokkita ni dede je mi wala haaje fu an fu non tokkata dede je a wala haaje fu sey a wara koca ɗum ɓawta timmini sey a wara ha les ha on guetta chatol en verte ɗo ha ɓe bindi libéré nda 301 MB temer tati be gotel dede je ɗum to a hawri ɗi may ɗi mi waɗi mi sélectionne ɗi pat maji nda ɗum mi cappani e les ɗo sey to mi itti kuje ɗo nden daron boɗɗum to a waɗi sey a mema dow majum ha ɓe windi libéra kuje ɗo may sey a mema dow majum banni ɓawo a memi dow majum déjà a laari ɓe holli a libéra dede MB temer tati be go'o ayi MB temer tati be go'o ɗo bo na ɗum espace maru ɗum libérata sey a wara mema dow majum tan misalu man banni ɓawo to a memi dow majum ni jotta application ji may ɗi pat maji ɗiɗo mbilo mi tan mi alaade application ji ɗo ɗi bilake ɗi pat maji to ɗo ɗum ustantede dede espace téléphone maɗa a tawa dede téléphone maɗa to ɗon no hewno application ji ɗo ɗi ɗon no maɓɓa ma espace to a wiliri ɗo ɗi ni ɗi bilake jotta ko mi wurtoto no yasi ɗon ha application jam mi tawtataɗi ngam ko waɗi mi wiliɗi to ɗon lawol koygol ngol tokkoton garon daron application ji dede a tawan application ji feere ɗi tedduɗi ɗi ɗon mari ɗi kosi kujeji ɗuɗɗum amma wala naftira be maji jotta misalu a tawan goɗɗo feere ɗon mari Instagram ha téléphone mako amma o naftirta be majum jotta nda Instagram ɗo ɗum ɗo hosi ko watta 510 MB amma min ɗo naftira be Instagram sina noon da mi wilay ɗum jotta nda status saver ɗo ɗum ɗo hosa ko watta 340 ɗon application ji feere feere tedduɗi dede kosoji kujeji dede a tawa ɗum ɗo maɓɓa ma espace nda dede application Jumia ɗo hosa dede ko watta 174 nda application Alibaba ɗum ɗo hosa ko watta 349 to ɗon a tokkata application je fottanayima fu nda application ngel ɗo mi tan mi ngel ɗo dama ɓurna himɓe fu nder téléphone ɓe ɗo dama mi dede no ɓe tokkata ɓe mbila ngel ko a wili ngel ma ɓurna fu ngel lortoyto to mari haaji a wila ngel hangel ma a waɗa e banni ma ɗo a wila ngel banni mi tan mi on daari a wila application je fottanma fu nda all football nda dede telegram e ko nandi ɓe majum nda Facebook mi tan mi on daari nda Facebook hoosi ko watta 1,3 giga Facebook dede ɗum Facebook original ɗo ɗum ɗo hosa MB ha ɓura sembe 1 giga feere majum ɗum hoosi nda Facebook Lite bo mi tan mi tindinino en ko sendidiri Facebook Lite be Facebook original nda Facebook Lite ɗum 21 MB tan hoosi amma ɗo bo ha 1 giga diga ɗo 21 ha yaha 100 ha 200 ha 300 ha 1000 on siki 1 giga mi tan mi on pami na on yi dede différence hakkunde majum kanjum miɗo hokka dede ɓen marɓe téléphone ji ɗi mémoire mumen famɗi be ram maji ɗo ɓe naftira be Facebook Lite na Facebook tan dede kujeji sin Facebook fu ɓe naftira Lite sin TikTok je Lite ko ɗume fu ene gaɗa ko naftirgo Lite ngam kanjum ɓuuri hoyugo mi tan mi on pamani sakiraɓe ngam may ɗo on garɗen ragare vidiowol meɗen ha jotta mi ɗo toro on dede to ɗon dara vidéo ji amin may ɗo diga arande maji ko ragare maji to daari publicité kabde daari publicité may ɗo sey to ɗum timmi nden on nasta larugo vidéo may ɗo ma bo ha ragare vidéo may ɗo to a timmini larugo vidéo may ɗo habdu sey to ayi publicité may ɗum timmi nden a wurto mi tan mi on pamani sakiraɓe ngam may ɗo on jarama dede on marayɓe haaji matotirgo be amin ko nastugo nder groupe ji amin je WhatsApp on mbawa matougomin ɗo numéro ji amin ɗi geton sera ɗon numéro ha gota ma ɗum numéro ha Amin Adamu Haruna numéro ha gota bo ɗum numéro ha kulilɗirawo am Salih Hassan matuɗo nder amin fu e cay on carɗinata ko groupe may ɗo wata on ngam may ɗo on jarama sakiraɓe ɗum derrawa moɗon Adamu Haruna.